En puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli en nulaaɗo men kursuɗo nulaaɗo men mo jamirɗen yen juul e kala saha en jetti jinnaaɓe men ɓe sababu men woni godal men e o aduna denndaangal jinnaaɓe wurɓe ɓe kala eɗen mbiya yo Allah juutnu balɗe moƴƴina battane e denndaangal maaɓe ɓe kala eɗen mbiya yo Allah waɗ ɓe to waɗno ibadu saalihiina en. Buuɗal yurmeende so feri feeñii feenja e ɓataake ɓataake binndaaɗo kala ñande alarba mo somti on ɓataake buuɗal yurmeende ma taw hen ɓataake ko faati e dewle ko faati e nguurndam galleeji ɗi. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe Afrika Weltaare TV e denndaangal hettiyankooɓe daande men denndaangal renndooji fulɓe denndaangal calcaltiri pelle men e to daande men nanete jam Allah waale mon musibbam tedduɓe. Sikki alaa aadi bil aadi salaade aadi ɓuri firtude aadi eɗen gaadondiri e galle o kala ñande alarba eɗen ngadda ɓataake ko faati e nguurndam dewle ko faati e nguurndam galleeji ɗi ndewano eɗen keewi wiide musiɓɓe tedduɓe nguurndam men to feccaama pecce ma taw heen kene qiime haa capanɗe jeenayi e joyi pourcent faati koye ko faati e dewle musiɓɓam tedduɓe. Ndewon noon fof koye dewle hee keɓetee mbelemma ko heen heɓetee ɓesngu ko heen heɓetee jiidugal ko heen heɓetee asko ko heen heɓetee lasli kadi musiɓɓam tedduɓe ko heen heɓetee. Dewle ɗee noon musiɓɓe tedduɓe ɗi poti ko welneede dewgal wonaa geƴilal weli metti ko heen maayataa ɗum ɗan wonaa dewgal dewgal musiɓɓe tedduɓe ko mbelamma foti wonde heen dewgal ko fijirde jaleeɗe foti wonde heen. Sikki alaa dewgal eɗen keewi wiide way kono huɓeere huɓeere noon ko ardi fof ko ngoroondi woni ngoroondi dewgal noon musiɓɓe tedduɓe ko gilli kala dewgal pawangal to gilli alaa musiɓɓe tedduɓe en mbiyata ngal darataako kono hayso ngal dariimani ngal wuurato battane ko wuuri fof noon musiɓɓe tedduɓe so reenaaki ko saamde. So tawi fondement dewgal walla mbiyen nguurondi dewgal woni gilli musiɓɓe tedduɓe
tamburo ɗum kadi ko gonga, tamburo ɗum ko jurum, tamburo ɗum ko kaldigal. Kaldigal wana sara e dewgal musibiti ɗum. En teskima non e nder rendo men, en teskima kaldigal ne ngakki no fewi e nder Dewle he, kadi ko hunde nde fotani wonde. Nde wonno neɗɗo e gurdam mum o wawa hebde kaldiɗo, o wawa hebde musidɓe tedduɗe cilludiɗo, o wawa hebde jangtidiɗo ha fotoyi joom suudu makko, walla ha fotoyi joom galle makko. Ɗum noon tinden musidɓe tedduɓe, yo kaldigal yo won hakkunde Dewle he, hakkunde debbo e gorko. Tinnoɗen yo kaldigal woni communication moƴƴo, yo won hakkunde debbo e gorko. Nde wonnoon so kaldigal ala ɗon, heewi wonde ɗon ko sikki sakkaji, heewi wonde ɗon ko tumuwa muyoji, heewi wonde ɗon ko gueɗe kewɗe ta musibɓe tedduɓe, ko gueɗe saaha ɗi godani, ko gueɗe saaha ɗi cellani musibɓe tedduɓe, ɗe ɓooya e ɓernde ɗi puɗa hen fof, tawa ala ko saabi ɗum so wona ngakkude kaldigal hakkunde ɓeeɗo resodirɓe. Ɗum noon tinɗen nde wonno ɓernde ko dundu, ɓerɗe ɗe ko duni, duni gonɗi e nder ɓerɗe ɗe no wona jaasi, wona jambere lelde lewdete, wona ɗum ɗe lewirte, ɗe lewirte musibɓe tedduɓe, ko kaldigal, ko haala, ko ɗemgal. Kaldigal noon taw ko kaldigal e dow niwuya, ko kaldigal e dow respi, ko kaldigal musibɓe tedduɓe e dow niidi. Bandiraɓe musibɓe tedduɓe, kala to kaldigal ala ha tengti noon kadi e dewgal, musibɓe tedduɓe mbelema wonta ɗon. Tinnuɗen e kala saaha, e kala to neɗɗo jooɗi, yo jooɗdo e joom suudu mum, cuddiɗo yo jooɗdo e joom galle mum. Ɓe gona e yewtidde, ɓe gona e fijirde, ɓe gona e jaldude, ɓe gona e waddude sikiragoji musibɓe tedduɓe, ko yimɓele ma dewgal jeeya, ko yimɓele ma dewgal jeeya. So tawi neɗɗo yahatne jalduya e rewɓe jananɓe, yahatne fijjoya e rewɓe jananɓe, walla yahatne jalduya e worɓe jananɓe, ñalla yewtude groupeji WhatsApp, ñalla yewtude privéji. Musibɓe tedduɓe, aɗa jogui joom galle ma mo poɗɗa yewtidde, aɗa jogui joom galle ma walla joom suudu ma mo poɗɗa waddude privé, mo poɗɗa yewtidde kala saaha. Bandiraɓe musibɓe tedduɓe, hoto ɓernde fotani ɗaccede. Nde wonno ɓernde so ɗaccama tan heewi ko boyde. Kala mo woppani ɗaccude ɓernde e suno, ɗacce ɓernde e yewende, musibɓe tedduɓe, saare naaki nden ɓernde ko jogorde halfoyede, tawa kadi saare naaki ko neɗɗo goɗɗo jogori halfude nden ɓernde. An musidɗam tedduɗo, so yiɗi noon gona debbo walla gona debbo gorko, so tawi kaldigal ala hakkunde ma e joom galle maɗa, a yewtitta e makko, a fijjita e makko, a jaldata e makko, a haalantama konngudi belɗi, a haalantama konngudi ɓurɗi belɗi e nofuru, musibɓe tedduɓe, belɗi e ɓernde. So tawi a haalantama ɗum, janngo e jaam, so dañi ma o haaldi ɗin konngudi, kaalanowomo ɗin konngudi, musibɓe tedduɓe, saare naaki joni joni ɓernde makko dahe. Ha tenti noon kadi to bange suddiɓe, woni to bange rewɓe to. Ɗum noon bandiraɓe musibɓe tedduɓe, neɗɗo fof, gorko fof yo won gentleman, gorko fof yo won kellifaɗo, gorko fof yo won musibɓe tedduɓe romantique. Wona to bange tubugankagal musibɓe tedduɓe,
eɗen jogii timtorgal mo to poɗɗen timtindaade, eɗen jogii rasuulu min raaji men sallallahu alayhi wa sallam rasuulu men. So en keɗiima siiraaji e jewte e kala sahaa seernaaɓe men worɓe e rewɓe mbaɗanta en, e kala sahaa eɓe kifoo heen musidɓe tedduɓe nguurdam nanndiraaɗo men sallallahu alayhi wa sallam wurdunoo e suddiiɓe mum musidɓe tedduɓe, gila to baŋnge sigara gooji, haa to baŋnge fijirde e jaleeɗe hakkunde maɓɓe, haa to baŋnge korsa, to baŋnge njurum musidɓe tedduɓe, to baŋnge respi. Ndeke banndiraaɓe, en kay en dañii hannde to musidɓe tedduɓe to tuunɗiɗen. Ene teska noon e nder renndo men, maa mbiyen en njiɗaa gilli, maa mbiyen en njiɗaa yuɗindirɓe. Sabu kala to yiya debbo e gorko mum walla gorko e jom suudu mum e nder galle connexion moƴƴo noon hakkunde maɓɓe, fijirde jeeleeɗe noon hakkunde maɓɓe, paamondiral noon hakkunde maɓɓe. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so ɗum yiyaama e galle jon joni ɓe ummane, ɓe umminirte noon ko to baŋnge haaluuji, heddoo gorko ne yenne, ene wiyee ko huuwere, ene wiyee ko ɓoccoonde, ene wiyee ko jarnaaɗo nganndanɗaa hoore maaɗa lalli tam alhaali o, sahaa kadi ene wiyee ni ko liggaaɗo walla ko kaɓɓaaɗo. Banndiraaɓe, eɗen keɗe ɗum to eɗen nana ɗum e kala sahaa e nder galleeji, ille maataw en njiɗaa gilli, ille maataw en njiɗaa yiɗondirɓe, ille maataw en njiɗaa faamondirɓe. Ɓeeɗoo yiɗondirɓe wonɓe galle, ooɗoo couple yiɗondirɓe, debbo ne faamana jom galle mum, gorko ne faamana jom suudu mum, e kala sahaa so ɓe njooɗii ko kamɓe njoddotoo, e kala sahaa to ɓe njooɗii ko fijirde jaleele ko sigaragooji. Paamondiral noon hakkunde maɓɓe musidɓe tedduɓe jooni jooni ƴeekiraaɓe walla esiraaɓe ummanooɓe, ɓe njanna gorko, ɓe mbiya ɗum ko baawaaɗo, ɓe mbiya ɗum ko ɓuraaɗo doole, ɓe mbiya ɗum ko huuwere, ɓe mbiya ɗum ko ittaaɗo e sago mum musidɓe tedduɓe. Ko huunde no fotaani wonde. So yimin njiyaama ne njiɗindiri poti ko walleede, ne njiɗindiri haa gilli ɗi tabita. So neɗɗo fijjaani e jom suudu mum, holmo fijjata ɓuri bonde kay ko yiyeede ne fijja e jom suudu goɗɗo. Kono fijjude e jom suudu mum e jaldude e jom suudu mum walla jom galle mum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɗum ɗoon joomumen fotaani ñiŋeede, fotaani peleede, fotaani wiyeede ko waawaaɓe, fotaani wiyeede ko ɓuraaɓe doole. Musidɓe tedduɓe, ko teskuye mawɗo mbaɗɗen e nder gerendooji men. Yo fijirde jaleeɗe yo wone dewle hee, yo paamondiral wona hakkunde dewle hee. Musidɓe tedduɓe, yo gilli e korsa yo wona dewle hee. Nde won noon alaa fof ko weli, huunde fof maa welneede wela. Musidɓe tedduɓe, tinnen mbellen dewle ɗee haa wela. Teddinen rewɓe ɓe, kormo ɗen ɓe, njurmo ɗen ɓe. Musidɓe tedduɓe, ngannden debbo fotaani wayneede, debbo fotaani wayneede, debbo fotaani aybineede. Jom suudu maa poɗɗaa ko yurmaade ɗum, poɗɗaa ko teddinde ɗum, poɗɗaa ko fijjude mum jallu ɗum, o rokkude ɗum affection mum haa timma. Musidɓe tedduɓe, oɗo debbo ummiiɗo galle baa mum, woppi neene mum, woppi mbalde mum, woppi ko waɗannoo fof, ari tawmaa e galle walla abbimaa e galle. Musidɓe tedduɓe, oon poɗɗaa ko respectude ɗum, oon poɗɗaa ko hollude ɗum gilli haa timma, poɗɗaa ko anndin ɗum wonde ene jogii garantie galle. Oon poɗɗaa ko kala nde pinɗaa ƴeewde nde mbeltinirɗaa fittaandu mum wonaa woynude ɗum. Musidɓe tedduɓe, en teskiima noon e oɗoo sahaa hannde, eɗen mbaawiide nder galleeji hee fodde 80% e dewle. Musidɓe tedduɓe, to jamma ari ko jeeŋi kuɓɓata nder cuuɗi hee haa heeta, haa weendooga. So yehii haa weendooga, ndiyam wisee heen haa jeeŋge ñippa. So yimɓe ɓe pinii, ɓe momta jeese mumen, ɓe culmoo, njahay haajuji mumen, mbayanoo haydara alaa ko keewi. Kono noon musidɓe tedduɓe, en teskiima yoga e nder so neɗɗo yuurniima nder oo,
ma taw ko ñoy bof saha tawa debbo e gorko ni tikundiri saha tawa debbo e gorko kaldigal ala hakkunde mum en gorko ala wiyata debbo uncituga ko ngal maada wiyata debbo abbitugay ala kaldigal ala hakkunde mum en musibe tedube pottan ko e fundu ciasar ko e fundu musibe tedube wona dum gondo ngoni dewgal dewgal ko fijirde e jaleede dewgal musibe tedube ko ndere boowal fuf ma fewne ha fewa so ndere fewani so boowal feewi ndere fewani moƴƴani so boowal feewi walla ndere feewi boowal fewani kadi moƴƴani nde wonnon musibe tedube nder o e boowal o fuf foti ko fewde foti kadi ko dareede siŋine ha fewa musibe tedube ko ɗum woni dewgal en jibandiraɓe rewɓe hewɓe wullitiɓe wonde musibe tedduɓe kaldigal ala hakkunde mumen e worɓeɓe appréciation ala hakkunde mumen e worɓeɓe ala woni hakkunde mabɓe tan ko jenni woni hakkunde mabɓe tan ko puftali woni hakkunde mabɓe tan ko purali musibe tedduɓe ala ɗum ɗon kadi wona hunde wallore joom suudu ma a fotani yennude ɗum joom suudu ma fotani ƴettade ɗum joom suudu ma fotani hudde ɗum joom suudu ma fotani jendude ɗum ha tengti noon hakkunde yimɓe musibe tedduɓe saabu en teskima walla worɓe cikkata mataw woni wonde gorko ko so wonde sehilaɓe mum walla so wondi dow jinnaɓe mum so arti nder galle ko hankkadi ko purali e puftali e ƴettoje e kuddi musibe tedduɓe wona ɗum woni wawde galle mum woni wawde galle mum ko salade galle mum heyda woni wawde galle mum ko salade ɓesgu mum heyda woni wawde galle mum ko salade joom suudu mum ɓuure ko salade joom suudu mum musibe tedduɓe jasa ko salade gandanɗa hoore maɗa ko haydara manka e galle mum ko ɗum woni wona ɗum woni wawde galle mum wona kay so arti galle en booram baaba arti walla on mayi bamon arti walla so waktu baaba daari artude hakkillaji fof beeli fof ooya gilata suddiɓe ha to ɓesgungu wona ɗum woni wawde galle musibe tedduɓe joom suudu maɗa so waɗi ko moƴƴi waɗa ɗum apprécié so defi bottari bottari mum safi an fof yaltinde dépense musibe tedduɓe an foof wadde fere o so joomum darima sirginima definde fof mum ha waɗi fayida a ñami haalirde ma heewi a teskima tigui ko defi ko ene safi musibe tedduɓe wiɗum defu mum waɗi fayida ndu wonanɗa ɗum wiya allah waɗi mum barke defu ma machallah rewi lawol maaro ma weeli ñiiri ma weeli maafe ma ɗi machallah mbaɗi fayida musibe tedduɓe kala no mbiɗa ndi debbo mayi moisa nofuru e nofuru nde wonnoon wawa nande konngol ɗumgol ngol ɗo konngol welte nde wonnoon goram so joomum fini subaka gila 9h woni e farfartude yaade jeere gila ƴewde cimacimum laaɓɗi ene ñaan toon farfartana yaaha jeere ene ƴeewa mbaarude ene sippiri e ligimaji musibe tedduɓe arta gila 11h midi naata nder cuisine ha 15h 16h sippira e nguleyki ene sippira e barme mum musibe tedduɓe enen gandi o yiiɗi ko yo saf onne so safni ne foti wiyede safi ene foti wiyede moƴƴi kono en teskima ene waɗi worɓe ko ɓuuri hewde e worɓe e nder rendo men musibe tedduɓe so defama ko safi fiyat joomum fiyat haarir mum heewa so gayni sooɗo foppa e rottere mum walla musibe tedduɓe foppa e koyɗe mum muɓɓo guite wiyata moƴƴi wiyata safi wiyata weeli kono ñande foof debbo meeɗi fogorede hay soko lawol gotol ɓurtini hen hay soko lamɗam seeɗa walla ɓurtini hay soko neɓam seeɗa walla lamɗam manki eɗen gandi woodi komo juulata kono mo joomata ala musibe tedduɓe tawade e nder du 1er janvier au 31 décembre omo defanno ko weeli omo defanno ko moƴƴi o meeɗa fogorede ñalawma goto so fogorama jiya gorko no duka ene fero kaake ɗum wona ñamde
dum wada ka barke ne heewi lamdam ene burti nebam ala dum do musibete dubbe e der yeso himbe e do fufa bonni kaake a bonni ration ala dum don musibete dubbe wana non woni kaldigal hakkunde debbo e gorko so joomu defi so tawi safi wi dum safi ñana wonde so defi so wadi erreur wala so wadi ella ala wi hala dum ella onani hen kaldira dum musibete dubbe ne wuya kaldira dum respect biya dum maro mako de wala maf ma de hande machallah kono tan de de manki dam dum seeda wala bonni maf ma de tan de ko hande no burtulam dam mate anda joni tension ngaji ni kiwi mate anda joni yimbe challani nentude lamdam dilam dam mojjani rentude bam de ko cholesterol addata ne bam de hedarna fa cholesterol addata hande de ala cedudo ngande de hande nyawdo fu ene nyawni koy men tinno rentudam dam ne bam ay hanki marma hanki ala nebam nyam hari dam hewi mi wayri nyamde maro wakuni musibite dubi jangoma joomu rentene bam jangoma joomu usulam dam jangoma joomu wat fere fofa ha wawa musibite dubi wattude ko buri ko wanno hanki ko mujjude kono so tawi non ko furali e puftali musibite dubi jaraw be sahabe mettina be mettinani ko biidaabe maro mabbe burti lamdam wala burti nebam ala be mettini ko hankini welinde a halani hec hankini mujjinde a halani hec tawen hec hankinde safide a halani musibe teddube kala tan ko ko feewani ko nyaade feewani de edum ni heewi warbe eni heewi warbe je tan ko ellaaji mi rokkondo yeru wala musibe teddube darul gootol ko debbo goto e kala saha o mo nyanto o nyanto o wada misoro o wuro misoro bangi o wurtira bangi o batto gorko o worewa yesu mum o felta ciagal mum ala fuf no wadan deb gorko meeda wiide mo nyantugal makko yodi meeda wiide mo wutti o yodi meeda wiide mo misoro feewi haa nyalaw goto musibite dubbi o haddi wudur dubbitindi o rewi yesu gorko tan tan gorko woni dudde an kam de wudur huuni an kam de wudur ba haye wudur ma dubbitinde o yimin cekan ma hokka yiyata ñan fubal borno dubbitaki ñan fubal borno joddi ñan fubal jorno mojji a meeda halde jinnum wadde hande dubbitin mi yeste wadde yiya musibite dubbi firti ko enen burden wawde yide ko ko mojjani burden wawde yide ko ko feewani kono ko mojji ko ko yodi ko e ko feewi ko en keewani yide dum nan bandiraabe musibite dubbi huccidde jom suudu mum ñanta ha jo yoda ara batto sarmaada biya dum mashallah ñantugal ma yodi bandiraabe musibe teddube haydara allah ko bonantuma hadatama wonde hammadi hadatama wonde babu gorko hadatama wonde sagata karle musibe teddube jom suuduma fuudade biya puddi mum wadi fayida so tawi ada jogi hay so ko temdere temidi jeena dum ada jogi unyara dole bay jeena dum jom suuduma morade saara be moro ngara ngure misuraaji di be pilto saha be ngone filtade be pilo fof ko yiddi mata worbe be ne je mori di musibe teddube bandiraabe musibite be donka yorbe ji walde ji e joomu deja haydara halata so wi joomu joom porul ma yodi ma sha Allah morul ma yodi eden gandi morul way musde joomu nyalla juraade gila subaka hiire walle laade hoore mum ne foode ene moro tawne morto de Allah ne andi ko an mijoro yidi ko weltindema yidi ko ya welto bandiraabe musibite dubbe saari waddum apprecier morul mum so do jogi temdere maada ada jogi timi didi maada ada jogi unyara maada jeena dum juura dum so tawi ala kam kongol mojjol musibite dubbe haydallah ko bonantuma morul ma yodi morul ma feewi fuddi ma yodi fuddi ma feewi defuma weli defuma mojji musibite dubbe dum da haydara ala ko bonantuma an gorko hadatama wonde gorko hadatama musibite dubbe wonde babu galle dum nan bandiraabe tindin no feewi mbadin rewbe be apprecier so be mbadi ko feewi kaalen so be mbadi ko feewani so baade kay so be mbadi ko feewani den kaala wadde so be mbadi ko feewi kaalen non tinuden usten ayibaji usten jinni ala fof ko bur bonde gorko ala burlo jazdi e gorko so wana gorko pur holo jom suudu mum yeso giraabe mum so wana gorko jenno jom suudu mum yeso giraabe mum wala gorko mallowo wala jennowo jom suudu mum e nder yimɓe min kay dewlam ngel ko ni way min kay dewlam ngel ko jogimi galle ko kay wala ka barke min kay ko jogimi ga ko musibe teddube ala jom suudu ma dum don farane wonde hakkunde modon
neddo timmani so tawi holko jiida e jom suudu maada wawa defde janngin mo defu sada wawi defde janngin mo defu sa wawa ƴeew bawde defde ara janngina mo defu so tawi jom suudu maada wawa ñantade janngin mo ñantade hollu mo no ñantorte walla musibbe tedduɓe ƴeewa bawɗo ñantade walla mo holno ñantorte so tawi jom suudu maada wawa geɗe kewde aɗa wawi jannginde ɗum haa no jiɗirɗani haa model no jiɗirɗani taw wona yaade aɗa yenna ɗum wona yaade aɗa critique ɗum wona yaade aɗa ayibina ɗum hakkunde yimɓe musibɓe tedduɓe ngay beela fotani wonde hakkunde debbo e gorko walla rewɓe yaade ne ngaybina joom galle mumen min joom gallam ko ni way min kay gorlam ngel ko ni way min kay gorlam ngel nafata min kay gorlam mo ala nafoore min kay so wona ni min kay so wona ɗum ɗo ala ɗum ɗon foof musibɓe tedduɓe ngay beela fotani wonde hakkunde debbo e gorko ko sutura foti wonde ɗon ko suurodiral fotifoɗo moni foof suurogoɗɗon moni foof wona suddare keddiɗo moni foof wona kaddungal keddiɗo ko ɗum woni dewgal musibɓe tedduɓe wona ngay beela e yennude e ittude hurum gonɗo hakkunde mumen musibɓe tedduɓe wona ɗum jamirɗen wona noon kadi dewgal foti wonde bandiraɓe musibɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique e yeeɓe yankoɓe weltare tv e dendagal hettiyankoɓe daade men mbiyen dendagal cercaltirde pelle meɗen bandiraɓe musibɓe tedduɓe tinnuɗen no fewi e dewle ɗe tinnuɗen no fewi e dewle ɗe e oɗo saaha joni en teskima whatsapp uji ɗi aɗa ara e galle saaha tawa debbo ne woppi joom galle mum ene woni e groupe aji whatsapp walla tawa gorko ene woppi joom suudu mum ene woni e groupe aji whatsapp ene yewtude e woɗɗuɓe ene fijje e woɗɗuɓe ene haalde mum konngudi belɗi tawa aɗa ɓatti joom galle maɗa a wawa haalde mum ɗin konngudi walla aɗa ɓatti joom suudu maɗa a wawa haalde mum ɗin konngudi ɗum noon bandiraɓe tinnuɗen e kala saaha woni wonde joom galle ko ƴettude responsabilité mum ha timma woni wonde debbo joom suudu ko ƴettude responsabilité mum ha timma ganda mo kalduɗa ganda mo jewtuɗa ganda mo jokkodirnoɗa nentoɗen no fewi to banggue téléphone aji ɗi nentoɗen no fewi to banggue privé ji ɗi caloɗen gandanɗa hoore maɗa pittali ɗi komte caloɗen hakkillaji ɗi komten caloɗe ɓerɗe ɗe komte ɓernde gorko ne homte ɓernde debbo ne homte kono ɓuuri yawde homtede ko ɓernde musibɓe tedduɓe ko ɓernde debbo so tawi tan joom suudu maɗa so tawi a ari an ko a alla e mum yewtere ko saaha ɓuftor tan mbaɗa wiw ƴetta hotel ma walla ƴetta motel maɗa walla bakkitoɗa wutte maɗa aɗa heppa ko ganita lotade guila ni hoore maɗa gasani ndiyam sa lottoroɗa musibɓe tedduɓe tawa ɓurte habji wutte maɗa walla ɓorni camdorel maɗa a yalti a fayi grand place a fayi galle sehilaɓe maɗa walla a fayi to nder wuuro joom suudu maɗa andata paaɗa alda kaldigal andata jaaɗa musibɓe tedduɓe ala ɗum noon sa woppani wadde noon sa renaki joni joni ɓernde jomum homte ɗum noon tinɗen no fewi musibɓe tedduɓe so neɗɗo dawi yaldi guila subaka ha hiri arte galle mum aɗa jogui cukalon maɗa ɓatto cukalon kon jewtida e mabɓe pijja e mabɓe namdoɗa soɓe ñaami namdoɗa soɓe lootima so tawi koɓe janggoɓe hay sinnude aɗa andi sa jiime kayye he a yiyata hen hay wow walla sa jiime alluwal jomum a yiyata hen hay ha jurba kono tinno fooɗa alluwal mum walla pooɗa kayye mum uddita mbiya yo holle ko janggi jiima hen musibɓe tedduɓe ƴeewa bindi jomum sene fewi ƴeewa so tawi aɗa yiide ko janggi ko walla hay sa wawa kam jiima hen ala saaha kadi so tawi wona saaha jangde ɓasira jomumen pijja e jomumen ko ɓikkon maɗa jalda e makkon badda e makkon sigire ko seeɗa dokkaɓe affection dokkaɓe hagge mabɓe haɓe timma hagge mabɓe ha timma bandiraɓe musibɓe tedduɓe ɓattoɗa joom suudu maɗa joom suudu ɓatto joom galle mum gonono fijjude gonono yewtude no pijirta e nder groupe aji whatsapp no jewtirta e nder groupe aji whatsapp ni aɗa e fijirde no joom suudu maɗa walla joom galle maɗa walla jewtirde no joom suudu maɗa walla joom galle maɗa ha ɓede mon peefa ha moni foof yito hen hoore mum ha moni foof welto hen moni foof ta wona ɓernde jomum wallu gonɗon dahe bandiraɓe musibɓe tedduɓe tinɗe no fewi sosioji ɗi e nder galleji he to joom galle maɗa ari woppu dendagal téléphone aji joguinoɗa dendagal groupe aji joguinoɗa woppu groupe aji ɗi ha laaɓa heddo groupe ma hakkude ma e joom galle maɗa e hakkude ma e sukaɓe maɗa an joom galle ne dendagal groupe aji joguinoɗa sa arti galle maɗa
takko jom suudu maada pijja e mum jewtida e mudum walla hay sino jewtida bangi WhatsApp tawa telefonaaji modon gandi moni mo fofni andi gurbaaji goddon woni moni mo fofni andi goddo mo jokkundiri musibiti to sikki sakaji e musibiti de begere kewde tumtuma muuji ngala hakkunde sabu en ji hande telefonaaji di kala mo jiida ha tengtirawbe hen wadi hen code ene wadi hen code taw kodo so renna kanyum hore mum so fini subaka ma jodo mijo ha boyde sirta kodo ala kodo jibade hay goto hande susa walla wakkilta ko dawde e jirti telefon mum galde hay goto jabata kala jidu jum sudumaade jirti telefon maade tar ko beluma oyi so jum jurta jum sudumaade jum galma jirti telefon tar ko beluma oyi hande hay goto holaaki goddon hay goto holaaki telefon mum bandiraabe musibe teddube dum nan batten hakkilaji no feewi ganden peone gelleje gelleji di ha feewa dewle de peone biiden no biiden ni ko weli ala ko weli ala walla ko dewgal ma welne kala ko welna welat bandiraabe musibe teddube tinnen dewle de no feewi fijidde jaleede e huruma yo won hakkunde dewle de hakkunde gorko e debbo buuɗal yurmeende so feewi feeñi feñe barke feñe inde do windere tawen yaade ɓataake bindado ɓataake yana alba azarban tati e lewru mars hitande ujunnaaji didi e no gasigo e sawta heko musidde mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko mini men sehil men Saydou Abuu Bah kerke malaki jam yo jamal jogomi jogo on.